endam amen komin jaliɓe jahoɓe dennabo e nder kala endam komin jaliɓe kala jahoɓe paaɓoroɓe dennaboji e peeraji e nder yimɓe amen jiɓɓe amen beelanaɗo men jittoɓe jiifaji mumen ɗi gokka men par ce que hannde ɗo men gonɗo ko fansiji amen ɗi mbaɗi men ɗon e husidal ngal kono wadde minen min jahat Jalliya min jaha Peera min jaha Dennabo min jaha Mayda minen wona min jaliɓe kaare frais jali kontarare ala jali jufare ala minen komin jaliɓe endam sabu koye tunduɗo men goɗa hannde sa laari musidal Baba Dia wonɗo fare koɗi jide wona ɗum ɗon e jarani e bani adama aadi juuɗe wonno ko saliya e galle ko minen aɗa sika bani
Nena wiye semba dije mi fala hedade manda sita balli be de kedo kabala be kedako nena wiye semba fansi jawindo be ko musidda wonni adam sare yertane nena wiye semba kenniyo mi munya be tebado kebeda kenniyo mi munya doleñol am do kenniyo mi munya nena wiye semba kenniyo mi munya ketado be kebama kenniyo mi munya yimbe ambe me nyaagi munye merci les caméramans atuna Fulabu TV
ɗum rewɓe ɓe kala luttine kaw rewɓe ɓe mbiyo mi worɓe ɓe no dottoro ɓe mbiyo worɓe ɓe mari ɓe lumba huno ko omi nana de ni koɓe jalijo ni koɓe jalijo ko mbi wawra ɗum hande mbiɗen hande debbo goto ko sicca bari haalirma ko sicca bari tan hatta min noon tutti masel hande haale pour maɓɓiɗe hiila ta goto ɓe lorani goɗɗo rewɓe ɓe lorani worɓe ɓe ta worɓe ɓe lorani worɓe ɓe haale rewɓe ɓe postere mogoɗaɓe on laaɓiɗi ha laaɓa worɓe ɓe kala postere ha laaɓa kuƴira gonɗe won rewɓe ɓe wio parino luɓon jannade ɗiɗe e jara e debbo maɗo ɗo ko gorɗere gorko dugla e kala femme brave ɗumɓe muta ɗo femme brave les femme brave hono worɓe bappoɓe ɓiɓɓe mumen ɓe goni gorko setta e debbo o hoppa ɓiɓɓe muɗum ɓe hoppa debbo mo hoppa ƴiƴam muɗum ɗam hande rewɓe temeɗe ƴatte e fula ɗum ko worɓe fonɓe ɓe kawre luttaki ɓe ƴatte so a ɗaltini e debbo ma ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe taro ɓiɓɓe nayo dole ngala golle ngala salaire ala ɓiɓɓe ɓe ñaman nawnere ɓornoro on debbo siko heeɓi yomo yeeyde hoore makko mo yeeya hoore makko badde hokka ɓiɓɓe makko ɓe worɓe ɓe dewgal de ko allah wattan jertigal kala koto hottirore tawa kono fiya serti e debbo ɗiɗen makko awol toppire ɓiɓɓe mum ɓe hande ɓiɓɓe heeɓe e fula ɗum ɓe ganda babaji maɓɓe ɗi walla en mbaɗi en turi babaji maɓɓe en jawi babaji maɓɓe sabu babaji maɓɓe ɗi toppira he toppire ɗo ko responsabilité wona e jiba wona e jawdi woni responsabilité neɗɗo ka jogor fulla e fayda ganda ɗum ɗo ko allah hokkima ɗum ko goɗɗa ko taw ko allah o worɗiɗe Baba no bandoira,
kono ɓe mbiyani Allah no wiye ɓiɗɗo ruttiron deuxiéme année ɓe guitti ɓiɗɗo gorko ɓe gokki kam on ko ni fotta komo yahiro wulti hammadou haɗimo ɗo arde on wiide wuuri bobo mi ruttiron troisiéme année o ɓe guitti kam guine bisaw o ɓiɗɗo debbo ɓe gokki kam ɗum ɓe mbi o nena makko noddara kam mbam makko noddara kam wallahi lazim o wattu gonɗo ɗo o sinami immin téléphone mbo nena maɓɓe wi o ɓe gokkani hoore ɓe nangi koyɗe min andi ɓe ganda Sénégal ɗum no maɓɓe godo somi faala kelana yimɓe guine bisaw yimɓe guine bisaw e tawa e ko ɓamtini tuuti basal ha mi wawi wiide machallah yettere Allah hande o wiide Ouseynatou si wona min noddiri ɓe noddira kam mino indira ron kala ɓiɓɓe jeegoto nder leydi Guinée Bissau ɗum noon woni weltare yimɓe ɓe mbaɗe seeɗa Bouba Kodda falɗo lantude wiya mo heɓanimo werlore normal an andi mo faala werlade seeɗa rewɓe ɓeɗo rewɓe weyɗaɓe dire seeɗa koɗo nuroli jini dire seeɗa eɗen gandi hande ɗo voilà si onon beltiran dire seeɗa Dijari moy seeɗa
Kosen bonga diranta sen hutuk bonga de jori tonto sa hadire de ni na yor fula donc kambe gondo hori impression ni bawara hen okude wala ngata be dade seda pour ce on pour di wala mutam fan se jidi hutuk ni ok
ɓe jaɓe mbaɗa abonné e plateforme ji moɗon men par ce que hannde ko mbawro hollirde ko minen e hoore amen ɓe mbawɗamo hollirde minen koɓe mbawi komin jima men jaltina hannde ko maɓɓe kollitta ko woni e Fuladu kala ko wawi wonde e Fuladu hannde ko téléji ɗi e radio ji ɗi kollitta ɗum ɗum noon ko Fuladu TV jeehe mbaɗe abonné ɓe jogui YouTube ɓe jogui site dans toutes les plateformes Facebook Instagram TikTok kala ɗo jaaɗa a waɗa ɓe suivre totto ko timɓe ɗina Yero Fula minen beltani o surti minen jaliɓe ɓe ɗum noon on jarama Merci Dieng Dieng wodi ok ko noon kanko won tutude c'est la Lyon